Woni hen? Wa ka nan waran ɗo ɗum ara, nana mi ara wa sali jaba dem. A joni wona ka Baba Ablaye. So mi wiyani Baba Ablaye, mbiyan mami ko Baba Rugi. Bi Baba Ramata, pour ka rewa caggal am ni hen. Te, Yero, mi yiɗani de. Suhaaɓe ɗayɓe waɓe no mbaɗa ni, mi yiɗa oɗo façon. Yo haɗ hannde ha. Mboɗo joge ma haaju. Yawnu, yawnu han mboɗo yawnu. An Baba Ablaye no ngardida wuro ngo fewani. Ha? Wallahi no ngardida wuro ngo fewani, parce que wuro ngo so taw woni ko naati ɗo, taw no bonno wuro ngo. Taw kadi ko no lepta wuro ngo, no lepta bibbe wuro ngo. An poɗɗa ko darade hen, kaala hen. Kono bibbe wuro ngo no lepte, bibbe wuro ngo no forte. An gona joom wuro. Mi ari ha, mi haalni Manel, mi wi ɗum haalan bamma, o nan bonna wuro ngo, o debbo Farayse o, o debbo Farayse o, omon bonna wuro ngo. Kono a haalani hen haydara, a haalani hen. O, aɗa halkino tan, aɗa halkino. Min mbinomi ni, mi wiyat mawɓe Caali Jakkaɗo yoɓe mbaɗ bat, ɓe guittuma e joom wuro o. Suko. Ka rondo ɗum kono a timminani. A timminani. Deƴƴo mayde rondade ma. Min mawɗo kellifaɗo kaftoɗo ham mbiyam, aɗa tami joom wuro. Ko bamma suusa haalde ko a suusa ɗum an. A waɗan liggey Ko maire waɗi ham joom wuro. A waɗan liggey ma. Parce que o jeeyaka ɗo, ko arde. Wata won jeyaɗo ɗo. A yimo arani. Ɗo ɗo fuɗɗoto honde wona galle goto, wona o ara. Ɗo mbiya ham arani. Kono mamam jeeyi wuro ngo. Hay mama goto jeeya wuro ngo. Mi yeehi jaati ko makko. Mi haalde bamma e kawma en fof mi haalde mabɓe. Hawa waɗa ko waɗi dalilu weltine wuro ngo. Min jeyani hen fof ko waɗi. Omo leptami, omo leptami wuro ngo. Est-ce que an wona debbo ma yimɓe amo leftuma? Hol gonɗo debbam? Kanko? So woni no debbam wona ko galle amen o jippoto. O pourquoi o jippima galle kajje, bébé en, galle Aminata en, wona toon o jippi. Wona toon o jippi. Yo jippo galle Kumba en, haajam ala hen. Wuro ngo ko min ardi, koko waɗi dalilu e yaltirde wuro ngo. Te Yero, yo haɗa hannde. Mi wona giƴa. Ñaati toro. Aɗa heewi fitina ba. Ay ɗo ngummoɗa to parsa, parsa, Baba Ablaye, Baba Ablaye, mi sikani ka juɗɗo yande am. Te, accu rewde am wata ganje men laabi. Mi yiɗani. Mi yiɗani koy. A nani walla a nanani Yero? Min kay mi nanani. A nanat noon? A nanat. I, gummoɗa garo yaltu wuro ngo, yaltu wuro ngo, comme no wuro, wuro, mo jeeyi wuro. Wona ko mamam jeeyi wuro ngo. Hol mama jeeyi aduna o? Yero an ñaami bamma an. So mi ñaami baba, mbaɗa ko an ñaami. Sa ñaami ba, min ñaami debbam. A debbo mo mayan. Yero refte am, rusu. Ñaama bamma ñaama. Debbam wona hoddiro Allah. Babam wadde ko hoddiro holdum babam. Bamma ko hoddiro hunu huma. Hoddiro hunu huma. Hoddiro hunu kam. Hunu huma an suhuño. Yero a rutan. Mi rutuɗa ko régler situation o, régler situation o. Régler Yero rutu. Régler situation o. A wawa wonde joom wuro, min mi daña caɗele e wuro ngo, mi wiya a réglata ɗum. Ɗum wawa wonde. An Yero he, an a refte man. Wawa wonde. Wawa wonde. A réglata kam situation o. Mi, joni mi réglani. Yero rutu, rutu. Rutu Yero. Wallahi oto garowo fero ma. A lori yama leppi, ñama bamma ɗum ñama. Wona kalden Baba Ablaye. A wona an Yero, an ko hamma refte man. A Yero. Joni jiɗɗa ko fiide mi? Ha? An elle wona bamma an. Yasin. Wona yiide. A yi o situation. An kam aɗa laaɓa aɗa joom. Min ɗum ndimagam rokkani. Mbaɗa ƴetto mbaɗa addana mum toon. An kam ni ma taw a yii tan gacce gondumi ɗe a yii. Ala ko woni ni mi so wona. Dattate mo ndondi o tan gaddani kam. Mais ɗum fof noon kamɓe pawani ɗum fawi ɗum tan ko Oumou Sy o dondiɗo oɗo ɓiɗɗo gila kaskas. Addi ɗum ha ɗo rokki ɗum adresse am. Min so arin ɗo e wuro ngo wi omo yaha toon, mi haajam yo bon hen. Kono min hande tan no yooɗi tan wuro ngo nan, ko ɗo yiyamo woni kadi mi ronom kadi mi addana mo. Ande yiiri yitere ma Yasin. Bébé, an ko tampin ma ko, ko ɗum tampin ma. An mbiyata ko e yimɓe ɓe ko mbiyata yimɓe ɓe noon, so tawi aɗa acca hakkille ma ko kalata ko a tampat. Min mbeɗa andu ma. An aɗa andi mi. Eɗen gandodiri, goto men fof ne andi goɗɗo. An so wiyama a waɗi hunde, mbeɗa wawi wiide an waɗi walla a waɗani. Ko am ko kadi kazalika, wadde ko woni probléme o? Min mbeɗa andi fof, ko jahata ko fof mbeɗa andi ɗum. Gacce mbiyata ɗo ko gacce fof, ala fof ko majjum hen. Joni noon, taade ko noon, wa hen wonde fof. Probléme o ma en deglo ɗum. Joni min, so mi gayni, min mami yewtide makko. Aan ko ndarta heen ko e ko kulata ko ndogata ko fof mbeɗa faami. Mbiyata ko e ɓe mbini min mbeɗa anndu ma aɗa anndi mi. Ko woni? Eyi, sa nodda men, holɗo woni? On anndaa kam? Holɗo woni problème o? Eyi, ngare kay. Ko woni? Ngare kay, ngare kalten. An, wona. Onon kaltannomi nde, onon jiilornomi nde ɗo balɗe fof. Eyi, aan kam noon, aan surtout ma aan. Mbimi gel mo ngannduɗon ɗo tan, oɗon kolli ɗo tan problème. Mara onon nganndaa Yero ko sehil-am. Mais ɗum noddirta min e medda ɗo wulla aɗa yiwa ni. Wona sehil mo ngannduɗon ɗo en o. Eyi. Oɗon tampini min, oɗon lorni min en o. Nawto mo. Min ko ɗum njiɗmi faamnude. Aan ono, oɗon paami? Ono ñaama e galle ma. So mo ñaama e galle ma. Mo waali e galle ma. Mo tampini ɗo wona Yero. So tampini Yero wona mo tampini Yero, Yero resno mo. Holko woni problème ma? Min o Yero aɗa anndi wona ko as 10 wonɗon. Ha? Aan aɗa majji ɗum. Jooni noon faamde mo, aan majjaani. Eyi, meɗen fiide mo nden hitaande. Haa jooni nan ɗo de. Boy mo cikka mo mbaɗanɗa ɗum. Haa jooni nan ɗo de. Eyi, ɗum natti jooni de. Sa haŋaama haa moɗi poɗa yani. Ha naati e minen ma yaltu paraade. Eyi, ene aan mi haala ka jalto wuro ngo. Caɗeele goote ngalaa heen. Aan aɗa anndi min hakkunde am e Baaba Galle. Heen Baaba Galle kam ko banndiraaɗo am gorko mo Allah waddi. Hannde, hannde tan so wuro ngo yii kam tan min mi rondo oɗo kurko debbe ɗa addana moɗo. E Yero oɗo mo ngannduɗaa tan min Yero, min kam aɗa anndi min Yero mi waawaa e mum haydara. Min Yero haydara mi waawaa sippotude e Yero. Alaa ko mbaawmi sippotude. Min onon ko mbaawɗon ko Yero, min mi waawaa ɗum e Yero. Jooni. Holno ɓaddami e ɗum ɗo min? Bébé, jooni aɗa no mbatten. Jooni woppu min mami régler ɗum. Inchallah, jooni woppu to woni kanko. Woni. Ƴeew saɗa waawi yaltinde mo, jaltinaa mo, njaada mo. Jooni woppu min mami yah, mi yewtida e makko. Min njalta haa damal galle. Min jewtida, mi ƴeewa holno situation réglirte, ko ɗum ɓuri. Sabu ɗo jooni ko wiyetee ko enen fof en tampi. Alaa min wona ɗum. Aan ari ƴeewde neɗɗo, neɗɗo heftinaani mo boom. Ko mbaddata, wo, wo, wo. Sinno ko nde jam. Sinno ko nde jam. O rutto kono oɗo jooni. Hakkille alaa mate annda Yero e haangel kanko ɓuri haangel. O muñi dara haala si soɗo nante. Wonde fof nanta kalti. Xanaa rek ne ko ñàkk. Ñàkk haala mum gasa. Eyi, yeeso jom. Jooni kay bébé, accu mi yaha min e makko min jokkitoya e wettere amen. Aan mi ɗaccu ma poftoya. Eyi, moƴƴi min wadde mbeɗa nder, mbeɗa nder. Mi salmini Baaba Galle sa. Mawɗo Salla Jaɓi. Eyi kay. Haŋi haa poɗɗe tan ñana yam. Tene aan o ka jalto wuro ngo. Ma anndu, ma anndu ngoɗo wuro. Babam laami ɗum. An so mi yalti wuro ngo, an a waalta e wuro he. On cellani. So mi yalti wuro ngo, an a waalta e wuro he. Wallahi mami nawtu, mami nawtu haa wuro. Min cellani. He, minen min kulani. Min cellani an. Min taw oɗon mbaɗa min kulani. Min kulani mo seeɗa. Won natti wonde oɗon yo kas, yo kas. Kadi o yalta wuro ngo. Yo kas to maɗa na e amen. Walla so yaltani, so yaltani, so yaltani noon. So yaltani mi waɗan, mbaɗanno mami ni. Wallahi ko nafɗa e ngo wuro. Haala go. An ko nafɗa e dow ma. Aɗa wawi mi yaltude. Haali mi yana e dow ma. Ora humma wa. Haali mbima mi yana e dow ma. He, min kulani ma haydara. Sa ha e ummina. Dégage. Way, dégage. Jeela moɗon. C'est la dernière fois nodde men mbedde ni. Ɗude mbimi. Way, yo. Mi ala ni ko ɓorni ɗon ko, ko hollo. Cause avec toi là. Il y a mon ex-chéri là qui va encore chercher encore à discuter, à discuter, à discuter. Parce qu'avec toi là, la discussion est ouverte. De toute façon, tu m'as tout expliqué. Et j'ai très bien compris ce que tu as expliqué. Eh, tanti. Eh, tanti. Moi, j'ai expliqué moitié. Ce que je t'ai pas expliqué là, si j'explique, tu vas dire que c'est pas vrai. Quoi? Moi que tu vois ici, depuis une année que j'ai quitté en Côte d'Ivoire. Hein? Toi, n'est-ce pas, tu as entendu 6 mois seulement. Écoute-moi, les 6 mois là que j'ai fait ici là, 6 mois avant là, quand j'ai quitté Côte d'Ivoire, je suis venue au Bamako là. Le Mali, je suis la rentrée là-bas, Bamako, je fais Tombouctou, je fais Kayes, j'ai rencontré même les choses là, les djihadistes là. Quoi? Les djihadistes là. Hey. Hey. Tu connais Assimi, oh? N'est-ce pas, tu m'as vu maintenant là, dans la cuisine, j'ai rentré, j'ai sorti. Quand ils m'ont attrapé, moi je lui dis, hey, moi je suis musulman. J'ai commencé à prier. Ils avaient quelque chose à préparer là. Moi, j'ai regardé, j'ai dit, hey, monsieur, il vous donne, je vais préparer pour vous. Ah. Il dit, si c'est pas bon là, on va te torturer. Je dis, hey, si vous mangez que c'est pas bon, il faut me tuer une bonne fois. Parce que là, je suis un peu désespérée. J'ai préparé. Je suis restée une semaine là-bas. Ils m'ont attrapé une semaine. Je ne bouge pas et je suis là-bas, je reste, je mange. Et j'ai fait à manger pour eux. Et ils partent chercher. Mais il y a d'autres qui m'ont gardé là-bas. Tanti. Hey, le trajet, c'était long. Quand j'ai quitté là-bas, ils m'ont laissé. Je suis partie. J'ai pris encore la route. Avec les voitures là que tu vois là, les, je sais pas, les sept places ou les huit places là. J'ai roulé, roulé avec les gens. Transport, tout ça là, tout mon argent là. Hein, j'ai gardé ici là. Hein? J'ai des poches dedans. Je garde mon argent là-bas. Si on me demande, je dis que je suis comme ça. Je suis arrivée à Dakar. Mi annda fof. Tu connais? Je suis arrivée à Dakar. Sur la route. J'ai demandé, demandé, demandé jusqu'à tomber sur une personne là. Il dit qu'il est de Fouta. Mais il faut que je prends voiture là pour partir. Oui. Fouta. Quand j'ai pris voiture là, ils m'ont jeté vers Ourossogui. Vers Ourossogui là, quand je suis arrivée, je suis restée dans les stations là. Il y a un monsieur qui est menuisier là-bas qui s'appelle Bokar Wan là. C'est lui qui m'a donné à manger. Je lui parlais de mon problème là. Il m'a dit maintenant là, faut, je vais t'amener quelqu'un pour expliquer. Il m'a amené voir quelqu'un. Quelqu'un là, quand j'ai expliqué, il m'a dit, ah, ça là, il faut continuer ton trajet. Je dis, ah, ça continue encore. J'ai pris encore une voiture. Ils m'ont dit, voilà, monsieur, il faut amener cette femme-là. Ça va, demal. Mi haaldaani ma. A addaani mi ɗo heen. Wonaa noon addi mi ɗo. Mi haaldaani ma koye sariide jam. Aɗa waawno woppude mi de. Sa waay, yah ngir Yàlla. Eywa. Lan mooy sa problème? Awa! Hawa nekku fi. Wonaa cikkuɗaa so a naati to mbaawɗaa naatde e wuro he fof mi yiire. Sa waay, hol? Wallay, min ko teppel, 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 koyngel, koyngel ndewete mo ma. Fii ay enseignant yooyu ñoo fi ne. Bul dérangement. Ɗo ngonɗaa, ɗo ngonɗaa, a yaltat ɗo, a yaltat. Aan, aan, aan. Aɗa anndi ko woni hirseede haa ɓuuɓa? Han? Dañuy nelaw, nelaw. Mbimi saɗa anndi ko woni hirseede. Ko wondi ham ko hirseede. Man dara Hawa. Li ngay wax. Sa waay, oh. Hawa! E Hawa! Hawa nekku fii. Wallahi hannde sa yaltaani galle o heen hannde ko hirseede. Billahi wallahi taala sa yaltaani ko hirseede. Ha? A sikki min aɗa wayi sornaade? Hawa. Pourquoi on dee? Pourquoi ngay génn? Ko ɗum woni des ci biir? Mor, o il faut mi yalta mi haalda e makko. Manen ko woni? Manen holko tagi Bintu Njaay fof tan a ndewa yam? Mane a mbatta tampata. Ha? Mo wima yaar ka. Hol jamirɗo mi yaar ɗo? Manen min so mbiɗa ara ka ko mi jogiiɗo droit namdade permission ma walla permission goɗɗo. A fota namdade. Mi wona jamar ma. Là, dans notre village là, il y a un grand village là qui s'appelle Galoy, je ne sais pas, Galoya. Quand je suis arrivée là-bas, ils m'ont dit, il faut continuer. J'ai continué, continué, continué jusqu'à arriver Kaskas. Kaskas là, j'ai rencontré une fille très gentille qui s'appelle Maïmouna. C'est là où j'ai retrouvé aussi la famille. La famille que je suis là-bas, j'étais là-bas là. La sœur là, la sœur de la dame là. C'est là où j'ai retrouvé la famille. C'est Maïmouna même qui m'a amenée là-bas. Je suis là-bas, je restais jusqu'à un jour, je demande, je demande, je demande. On m'a mis en contact avec le tati. Monsieur là qui travaille des frigoristes là, voilà. Frigoriste, oui, oui, tu as raison. Quand je rencontrais avec lui, je lui ai expliqué mon problème. Mais avant de rencontrer avec le monsieur là, ça a duré encore. J'ai resté 6 mois à chercher. 6 mois encore? 6 mois dans le village là. Si les gens parlent baptême, je parle baptême. Si par mariage, je parle mariage. Ah, je fais comment? Plus les autres 6 mois que tu as fait Une année, je dis. Sur la route. Tantine, je fais une année. Wow. J'ai fait une année. Heureusement, j'avais une fille là que je t'ai dit, la Maïmouna là. Elle vient tout le temps, on causait ensemble. C'est elle seulement. Après ça, voilà, je suis arrivée ici. Quand je suis arrivée, maintenant, il ne veut pas me reconnaître. Eh, tante, ça va être difficile pour moi de rentrer. Moi, je ne rentre pas. Attends. Tu sais que c'est ton problème qui m'a amenée ici. Moi, j'étais à Dakar, hein. Ah bon? C'est ton problème qui m'a ramenée ici. Donc, ce qu'on va faire, laisse ça entre mes mains. Moi, je vais le régler. Je vais gérer tout. Tu vas tout gérer. Je vais tout gérer. Hey. Tu sais, maintenant, comme il connaît, il se souvient de rien du tout. Je vais gérer ça. Laisse ça entre mes mains. Mais lui, le problème là, moi, je n'arrive pas à comprendre comment il est déréglé comme ça. Mais laisse tomber. Je vais tout régler. D'accord. Tu me crois, non? Je te crois, tante, parce que c'est toi, avec toi, je cause normalement. Tu m'as tout expliqué, je comprends. Moi, donc moi, je vais retourner à la maison là, comme il n'y a personne là-bas. Ok, alors, de toute façon, je vais revenir. Ok. Merci. Il faut revenir, hein, de temps en temps. Et même j'ai appris à faire dictée, hein. Ah, d'accord, inchallah. Il faut revenir. Ah? Xoolal, demal ci biir. Sa waay, ngir Yàlla, demal léegi, léegi après dem ñëw ñu régler seen problème. Yaltu heen haa laaɓa, kaaldanmi koye ƴamaaɗam. Yaltu heen haa laaɓa koye sariide jam. A faami? Exactement. Hawa, rewɗo yimɓe njiya. Naɗa e nokku an ya yaltu. Maɗa a woppam sabu Allah e Mi yaltora? Mi yaltata. Ma yaltu noon. Xam na ne de. Mi yaltata. Ma yaltu noon. Non, na termini. Wona noon tan jaltiren. Aɗa anndi ko kaalantuma. Rewɗo yimin ja. Non, yow mi lay kalantuma, mi yaltu. Ha debbo ma, haalis kii, galle ma quoi. Debbam kay, o ko debbam, o wona debbo ma. Non, kër o ko debbam, mino jeyi. An. Eyyi. Va kër ma, sor quoi. Wa rewɗo sari yaltata. Non, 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 taxawal. Wa léegi. Mo accum, accum. Yaadem, so wona ɗum adda ɗo problème uji tan, waɗa. Ay ngal. Hoppam, hoppam. Rewɗo. Ko Serigne Touba kanjaaɗo kol ndekete. Wallahi billahi taala. Kala jimami lawol ministère. Aɗa yalta. Ɗum. Awa, aɗa yaha walla yara? Yes. Rewɗo sari. Ɗum suudu ko ma bay. Ɗum ma bonɗam. Ɓe sereeraaɓe tan hankadi ne ɓooli ni balle tan e leydi hannde ani ko woni. Mata ka bone. Ah. Man sa kàllaare métti lu, mais kàllaare bu mën a yàq laa fekk. Jaggu hoore ma de. Jaggu hoore ma koy. Jaggu hoore ma. Ko ka xam nga rek. Na saay ma. Ɗum on kàllaare en. Ka kàllaare. Ɗum ɓuri ma ha ngel laabi 100. Waaw. Wallahi ka kàllaare ɗum ɓuri ma ha ngel. Asa. Yah, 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 yah. Ala gaynaako makka wulu lele bañangi ñiwa neni. Mo tooñi ñiwa ko ñiwa waawi. Mo ñiwa tooñi ko ñiwa waawi. Cirkalli colle paaɓaaji paabi set. Balle mo Allah walli dañon wune. Jingane mo Allah jingani dañon manoore. So dilli dilli yo taw tamalleje jaynaama. Holo Mamoudou mo Jasani. Holo gorko liiɗo mo Jala Bone rewaani. Holo mo mamum fuɗɗi ogo, bamum dare ogo, holo jonguru ogo sali. Galgal innu Marwan, Bisir innu Warman, Abdoul Malik innu Marwan, hinni galgal, dañi eli hinni, eli dañi giddum eli, faddalla giddum, eli faddalla ko an, hamme faddalla ko li jamli, Moussa faddal liiɗo funeɓe ogo, eli mo dañi, Sidi Malla eli, Mbaran Sidi Malla, Mbaran mo dañi, Samba Mbaran, Demba Mbaran, Yero Mbaran, Paate Mbaran, Hamme Mbaran, Adja Mbaran, ko mamma en, jam hamme wiyete Jamli, o dañi cardinal franc, kamɓe fof ko worɓe, goto mumen debbo wiye Farmata Jamli. Ali Jamli hedde Pere, Farmata Jamli hedde Halwar, Alassane Jamli hedde Tebgud, Youssou Jamli hedde Hayre Law, Seybou Jamli hedde Galoya, Demba Jamli hedde Mairie, Hamma Jamli hedde Diaba, Mbarangu Jamli si Faysal de Tebgud, Aliou Sène Jamli fayi Ndendori. Jam hamme wiyete Jamli, o dañi ko Moustapha Dowud Moustapha. Moustapha Dowud mo dañi, Ali Dowud, Alassane Dowud, Aliou Sène Dowud, Yero Dowud e Dawoud Dowud mamma en. Alassane Dowud hedde Hayre Law, Aliou Sène Dowud hedde Ogo, Aliou Sène Dowud fayi Ndulma e Fuɗe, Dawoud Dowud fayi Ɗalka e Werka hedde Seydi Ly. Siré Bohara, Mamadou Bohara, Baba Ly Bohara, mamma en. Baba Ly Almami, Amadou Almami, Oumou Almami, Rabi Almami e Kody Almami. Ɓe ngoni almaneɓe ɓe nder Fouta. Seydi Ly. Sa ari min ngarat, sa juuri min jooɗoto, sa yeehi min jaaha. Seydi Ly. Min ngari salmindema, min ngari kadi heɓde gueɗe laamen mo min foti heɓde ɗo e Ogo, an foti rokkude min. Nde wona won jonguru wuro ngo. Seydi Ly. Min beltima no feewi. Al Ousseynou Gawlam. Ni de kam wari dimo. Nde won noon ka dimo. Woni ñaagateeɓe kay kañumen mbaawa hay dillude. Nde won noon ka dimo ma ware. Woni to min ngarata min mbiya ala porte malla ala door min njalta. Kono noon so min ngari an a jaɓɓuto min. Nde won noon an ka dimo. Dimo noon wona fiide gutti mum joɗɗo malla haaje volant ɗum wattani ɗo dimo. A bonnani beyɗi, a bonnani baali ɗi, a bonnani nayi ɗi, a bonnani dimaji dogoji e diroji jaroji essence e gasoil. Taccude autoroute à péage ɗi. Fof aɗa jogui Seydi Ly. Hande noon kam mi juutama haalis. Mataw de? Ala. Te kadi mi rokkatama galle. Ko dokkata? Ɓennu jeen. Wadde hande jiɗɗa wiide hande mi nanngat ɓoggol. Wallahi. Te ko an ƴeewante ko ɓurɗa ko yiɗde. Ta ɗum Ali Dowud, Aluseni Dowud, Yero Dowud e Dawoud Dowud. Ali Dowud heddi ko Hayre Law, Alassane Dowud hedde Ogo, Aluseni Dowud fani Dulmaji Funeɓe, Dawoud Dowud fani Ɗelka e Versa ka heyde. Siré Bohara, Amadou Bohara, Mamadou Bohara e Babli Bohara mamma en. Babli Almami, Amadou Almami, Oumou Almami, Rabi Almami e Kody Almami mamma en ardinoɓe Fouta. Nde Fouta wiire Fouta nde mamma en gardi. Nde laamu koni tengal naata leydi 1639, Gorée yira 1446, tuubakooɓe ciññine comptoir mumen Podor 1886, leydi waɗa domaine national ko 1891, mamma en tawa. Laamu deniyankoɓe ɗum ko la révolution de Toroɓe de 1776 e kawral Cheikh Souleymane Baal e natal makko Horkojere. Ɗo Sadiki Sulu Dia jooɗino. An noon sa rokki jawdi malla a rokki ngaari, en haali wonde. Bisimilla noon. An sa rokki ɗum ɗon haali wonde. Ha? Ɗum ɗo sa rokki ɗum en haali wonde. Sa woppindi ɗo kan, woppindi ɗo kan jeyi, ko jawdi ma. Ko an kay. Wallahi. Hannde mbiɗa mi nawat ɓoggol. Hannde ɓoggol nawat. Fade mi nodda madame jooni yo hirsu. Yo ƴeew laɓi welki, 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 mboɗo adda ko hirsere. Hay mbaɗa mi suwi. Mi weltima noon. Hannde gawɗo ñaama tew. Wallahi mi weltima. Min beltima no feewi. Bisimilla ma. Min beltima. Isa, ar walla mi nanga jawdam ndi. Ah, Isa nawantama. Isa nawata mi. Jooni o fuɗo, asa gayni ko mbatta ko après ja. Eyyi, jooni mi yara ndiyam ɓuuɓɗam tan mbiya. Bisimilla ma. Seydi Ly. Ay, mi arti. Faade noon mi yehi mi arti. Laawol waɗi ko yomi haalane ko ngarti. Ay, Baaba Galle. Kala ko wonaa goonga e aduna ko goonga ɓuri. Mi yehi. Eyi. O haali, mi heɗiima kadi mi nani. On ko debbo. On ko debbo. Nde wonnoo ɓe mbii, so haala ñawi, yo nanɗe cellu. Yo nanɗe cellu. O haali kadi, o haaldi koye keɗiiɗo, keɗiiɗo o kadi nani faami. Ko haali ko fof ko goonga. O, ko udditi hunuko makko, o haali naati e nduɗo nofru. Mi faami ɗum no feewi. Mo resondiraani e neɗɗo, waawaa jangtaade ko jangtii ɗo ko fof. O haalni kam fuɗɗoode maɓɓe haa e wartoode maɓɓe. Kanko e Yero. Kanko e hakkunde makko e Yero. Nguurndam maɓɓe. Nguurndam maɓɓe toon. No ɓe nguurduno. Wonaa e wanjalde Yero wonno ɗo e keeci sara rottere mum nde. Hay ɗum o haalni kam. O yii ɗum? Hay ɗum o haalni kam. Way ko de Yero ko ɓuri resde ɗum ni ga waɗde. Kay. Kay waɗde no waɗde noon, ko haalata ɗo ko, on njaɓaani heɗaade mo, kono o mo jogii ɗo fawi ɗum. O haalni kam geɗe Yero fof, alaa heen fof ko humpini kam. Te ko haalata ko fof mbeɗa heɗi. Mi waawaa waɗde won réaction ŋaaji, kono mbeɗa anndi ko haalata ko fof ne woodi. Taade noon taƴi fiɓotaako, yehi haa yettiima ɗoon. Ko enen kadi nduttoto, ƴeewen holno mbaɗirten. Mbaɗen no puuyɗo anndirta. No puuyɗo anndirta woni holɗum? No puuyɗo anndirta woni. Taw ko puuyɓe njogi ɗe. Haa jooni de, en ngaynaani taw. Moƴƴi, aha. En ngaynaani taw de. Eyi. Yero, yo nodde. Min njooddoo, min kaalda ko min poti haaldude ko. Aan e Yero. Sabu hay oɗo debbo, oɗo meere yaltinaani ɗum wuro ngo. Meere nanaani ko mbiymi. O jogori ko fellude Yero. O kay ko fellude jogori waɗde. Mi anndaa so tawi omo fella mo walla o fellataa mo. Kono kam ko haali ɗo ko, alaa fof ko wattete heen. Jooni Yero, aɗa waawi haaldude e mum tan haa cikkuɗaa. Parce que minen Yero, min kaali jamma e ñalawma, debbo o ari ɗo, alaa ko haalaani. Sukaaɓe worɓe kaali, moni kala kaali, Yero hakkille welaa. Jaɓaani. Ko min kaali ko, Yero jaɓaani. Sikkaani de saɗa haala haa Yero jaɓa. Eyi, jooni, min mami yewtude makko. Min kam, ene, omo jaɓa walla omo salo, mami yewtude makko, ngoppe e juuɗam. Min ne kadi mi waɗa heen hakke baawɗam. Kaalda e Yero. Eyi. Mi haalda e Yero. So min kaaldi, waasta ma faama ko kaalmi ko. Sabu oɗo yaɓɓi koɗo laaɓi cer. Ɗum ɗoon dey min kam hankadi. Nde min cikkumi kam, Yero kam hannde, saɗa walla ɗum, haqqille o wela, yejjiri dewgal maɓɓe. Jooni on holno kaalirta e mum haa waawa faamde? Eyi, kono wona heen fof. Eyi. Oɗo il faut ƴeewane feere. Yero yewtide, fuuntondira e makko, soit seerat mo, mi anndaa holno waddata e makko. Mbete omo waawa ruttitaade to umminoo to. Ɗum ɓuri yaawde de. Tan, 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 Yero wonaa gorko ma, ɗum ittaani mo ɗo. Jooni kay Yero nanay jardin o. On tan o mon toon, mon nder toon tan. Waɗaani hay dara ni ko mon toon tan. Eyi, jooni kam, caggal mbiɗa aɗa waawi haaldude e Yero, haalde e Yero. Kam waɗan ɗo min ndewde e Yero ɗo. Jaɓaani. Ni Allah ne waawi. Haalda e Yero jaɓa. Min mami haalde makko. Allah ne waawi jaɓa heen geɗel gootel. Yaade ɗakkil hunuko mum seeɗa walla jagga e Allah kañum resno. Haalde e Yero. So a waawi haalde e Yero kam moƴƴi. Eyi, min mami haalde makko, so Allah jaɓi. Min mami haalde makko. An kadi ko fawre Allah jaɓre joomiraaɗo, alaa ko waawaa heen. Taade ko fawre Allah jaɓre joomiraaɗo noon. En jaɓrat Allah tan.